بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 25. Hadis 25 e nder nde ɗo deftere. Ɗuuɗugol ɗate moƴƴere. Hadis on tinninta e wonde ɗate buy hino woodi ka moƴƴere ɓora. An Abi Dharrin, ƴettaama e Baaba Dharre on aydan kadi, sabu ko kanko filli hadisi on ɓaawo ɗa, ko ɗum wiyana aydan. Anna unasan, wonde yimɓe goo, min ashaabi, immorde e wondiɓɓe sahaabaaɓe Rasulillahi, Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Yo Allah juulu e makko, kanko e ɓeynguure makko, no hisina ɓe. Ɓee ɗoo wondiɓɓe Nelaaɗo, ɓe arno, qaalu, ɓe wi'ani, lin nabiyyi, annabaajo on, sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe wi'ani Nelaaɗo Allah on, ya Rasulallahi, ko ayyo Nelaaɗo Allah. Hannde men ari. Zahaba, yahidi, ahlu dusuri, yimɓe jawle ɓen, ɓe yaadi, bil ujuri, e baraaji ɗin fof. Menen hay huunde men heɓaali. Bihi, ko wiyetee ko baraaji, ɓe mooɓi, ɓe accanaali men fus. Ah, Nelaaɗo wayi, wona honno ɓe naɓiri baraaji ɗin fof? On sey miskinaaɓe ɓen wi'i, yusalluna, ɓe patron ɓe juulay, kama nusalli, wona men juulirta. Julde nden men sennday woni. Wa yasumuna, ɓe hino hoora, kama nasumu, wona men hoorirta. Korka kam men fof men hoora, men sennday baraaji ɗin. Wa yatasaddaquna, ɓe hino sakkora, bi fuduli amwalihim, luttano jawle maɓɓe ɗen. Ɓe itta jakka kadi, ɓe itta kadi sadaka e jawle maɓɓe ɗen, menen hara honto? Menen men ittata. Ɓe hajjay, min hajjata. Qala, on sey Nelaaɗo maaki, aha, moodi. Awa laysa, e wonaade kadi gomɗii, ja'ala Allahu lakum, Allah kadi waɗanii on, ma tasaddaquna, ko sakkoron. Allah waɗanaano non kadi ko itte sadaka. Nde ɓe yaa tippina conteneur ɗa, jipporoɗa, ƴawraɗa, hono ngal ɗen jokki ɗon. Nelaaɗo ɓanginana ɓe ko won ɗum non. Nelaaɗo maaki, inna bi kulli tasbihatin, no kala subbunhinaango, subhanallah, sadaqatun, ko sadaka. Wa kulla, kala takbiratin, habbiraango, sadaqatan, ko sadaka. Wi'ugo Allahu akbar, sadaka non. Wa kulli, kala tahmidatin, yettinaango, sadaqatan, ko sadaka. Wi'ugo alhamdulillah, ko sadaka. Wa kullu tahlilatin, kala sintiraango, sadaqatun, ko sadaka. Wi'ugo la ilaha illallah, ko sadaka non. Wa amrin, e yamirgol bi ma'rufin, ko moƴƴi, sadaqatan, ko sadaka. E onon yo, ɗum non kadi ko sadaka non, yamirgol ko moƴƴi. Wa nahyi, haɗugol, an munkari, e ko boni, haɗugol goɗɗo ko boni, sadaqatan, ko sadaka non, ɗum kadi ko sadaka non. Wa fi budu'i, no e yottagol, yottondiral, ahadikum, goɗɗo e mon e sonnaajo makko on kadi, sadaqatan, sadaka. Goɗɗo si yottondiri e ɓeyngu mum kadi ko sadaka. Iye, ɗum ɗo non ŋalɗini ɓe. Qaalu, ɓe wi'i, ya Rasulallahi, ko ya Nelaaɗo Allah, a ya'ti, e aray, ahaduna, goɗɗo e amen, sahwatahu, tuuyo makko. Sahaw, suuyo, yaha itta sahaw. Wa yakuna lahu, laatano mo, fiya, e ɗum ɗon kadi, ajrun, njoddi. O heɓa baraaji e ɗum ɗon kadi. Hiɓe hoolunoo koy wonde Nelaaɗo ko woni kon goonga. Kono ko fii ɓe ɓeydi hoolaade. Qaala, on sey Nelaaɗo maaki, ara'aytum, yeetee lan, law wada'aha, hara o wanno ɗum, hara o renndino, o wanno ɗum, fii haraami, e ko harmi, debbo goɗɗo. A kaana alayhi, e laatoto e hoore makko, wisrun, bakkaatu, ka laatotaako? Ɓe wi'i, ay o maayay, bakkaatu no ton kan. Ɓawndi tigi te ka ƴaamaaya. Nelaaɗo maaki, fa kadhalika, ko wano ni, iza wada'aha, si o waɗi ɗum, fil halal, e ko dagi. Donc, ɓaa tun si goɗɗo renndi e ɓeyngu goɗɗo, o jinii mo, o heɓay bakkaatu. Si on tigi renndi e ɓeyngu makko sunna farla, o heɓay baraaji. Qaalu, ɓe wi'i, ya Rasulallah, ka Nelaaɗo Allah, a ya'ti, e aray, ahaduna, goɗɗo e amen, sahwatahu, e tuuyo makko. Wa yakuna lahu, laatano mo, fiya, e muɗum, ajrun, njoddi. Qaala, Nelaaɗo maaki, ara'aytum, yeetee, law wada'aha, hara o waɗno ɗum, fii haraami, e ko harmi. A kaana alayhi, e laatoto e hoore makko, wisrun, bakkaatu? Ɓe wi'i, hii. Nelaaɗo maaki, fa kadhalika, ko wano ni, iza wada'aha, si o waɗi ɗum, fil halali, e ko dagi, kana lahu, laatanto mo, ajrun, baraaji moolnaaɗi. Rawahu, filliti oɗo hadis, Muslim, Imam Muslim filli oɗo hadis. Ɓaawo ɗum, oɗo karamokoojo wi'eteeɗo Usaymin, o wi'i ɓee ɗoo waasuɓe ɓe mooɓondiri donngal, fuu waasuɓe ɓen, ɓe alaa ɓen jawle. Ɓe ari ka Nelaaɗo, ɓe inni, hey, yimɓe patron ɓe ɓen naɓi jawle, baraaji ɗin fof, huunde ɓe accanaali men menen. Ɓe juulay wano men juulirta, ɓe hooray wano men hoorirta, ɓe satkoray luttani jawle maɓɓe ɗen. E patron ɓe ɓen hawtidi e amen ka julde, e ka korka, amma ka jawdi, ittugo sadakaaji, ɓe ɓuri men ɗon. Ko no ɗum woniri? Aɗa maaki e onon, alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna. E wonaali Allah waɗani on ko ittuɗon sadaka. On tawi ɓaawo ɗum, Nelaaɗo Allah on timmini ɓe ko ɓe jerda, refti o ɓanginani ɓe ɗum, on sadaka ko wonno, hara ko sadaka mo ɓe waawi ittude. O wi'i, alaysa e wonaali qad gomɗi ja'ala Allahu lakum, Allah waɗani on ma tasaddaquna bihi ko sakkoron. Hein? Waɗaali. Inna bi kulli tasbihatin. Kala subbunhinaango sadaka tun ko sadaka. Yani, nde neɗɗo wiyata subhanallah, ko sadaka. Wa bi kulli takbiratin, kala habbiraango sadaka tan ko sadaka. Yani, neɗɗo si wi Allahu akbar, ko sadaka. Wa kulla, e kala takbiratin ɗon o fillite ɗon. Wa kulla kala tahmiratin yettinaango. Kala wiigol alhamdulillahi, sadaka tan ko sadaka. Wa kulla kala tahlilatin habbiran ko wiyete la ilaha illallah, sadaka tan ko sadaka. Sa wi la ilaha illallah ko sadaka. Ko waɗi subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ɗuɗɗingol ngol ɗo konngol, ko ɓura yiɗeede kala subhanahu wa ta'ala fof, Nelaaɗo maaki wonde ko ɓura yiɗeede an konnguɗi ko yani ko naange ƴellitete hoore mum ngon fof, ko wiigol subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Donc, yamirgol ko moƴƴi kadi, nde yiyata goɗɗo no waɗa ko moƴƴi yamiraama, ma mo acci ha yamiraama ko moƴƴi, ɗum ɗon kadi ko sadaka. Haɗugol neɗɗo wonɗo waɗde ko boni, ko sadaka. O acci, o acca, ko sadaka. No e yottagol goɗɗo e mum e sonnaajo mum on, ɗum ɗon kadi ko sadaka non. E onon yo. Ndaari moƴƴereeji. Ɗum ɗo non ngalɗindiri ɓe mbi, e Nelaaɗo. E hara goɗɗo ara e tuuyo mum on, ɗum kadi wono sadaka. Ɓe wi Nelaaɗo maaki, si tawi non o wanno ɗum e ko harmi, o heɓayno bakkaatu ka o heɓata? Ɓe wi o heɓayno de. Nelaaɗo maaki, awa gasi. Awa ko wa kadalika, si o waɗi ɗum ka dagi ɗon, laatanto e muɗum baraaji. Donc, o wi, an Abi Dharr, ƴettaama e Baaba Dharr radiyallahu anhu, aydan kadi, anna unasa, wonde yimɓe ɓe goo, min ashaabi, immorde e wondiɓɓe Rasulillahi, Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam. Qaalu, ɓe wi'ani linnabi, annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wi'ani Nelaaɗo, ya Rasulallah, ka Nelaaɗo Allah, dhahaba, yahi, ahlu dusur, yimɓe jawle ɓen, ɓe naɓi, ɓe yahidi, bil ujuri, e joddiiji ɗin fof ɓe naɓi. Yusalluna, ɓe patron ɓe hino juula, kama nusalli, wono menen ɓe miskinaaɓe men juulirta. Wa yasumuna, ɓe patron ɓe hino hoora, kama nusumu, wono menen ɓe miskinaaɓe men hoorirta. Wa yatasaddaquna, ɓe sakkora kadi, bi fuduli amwalihim, luttaano jawle maɓɓe ɗen. Annabaajo maaki, awalaysa, e wonaali, kadi gomɗi, ja'ala Allahu lakum, Allah on waɗani on ma tasaddaquna, ko onon kadi ko sakkoron, ko ittuɗon sadaka, ko itton sadaka hara ko waawɗon kadi. Inna bi kulli tasbihatin, no kala subbunhinaango sadaqatan ko sadaka, wiyete subbunhinaango ko wi'ugol subhanallah. Wa kulli takbiratin, kala habbiraango wi'ugol Allahu akbar, sadaqatan ko sadaka. Wa kulli, e kala tahmidatin, yettina wi'ugol alhamdulillahi, sadaqatan ko sadaka. Wa kulli tahlilatin, kala sintiraango ɗum wiyete la ilaha illallah, sadaqatan ko sadaka. Wa amrin, yamirgol, bi ma'rufin, ko moƴƴi, sadaqatan ko sadaka. Wa nahyi, haɗugol, an munkarin, e ko boni, sadaqatan ko sadaka. Wa fi budu'i, no e yottagol, ahadikum, goɗɗo e mon e sonnaajo mum, sadaqatan sadaka. Qaalu, ɓe wi, ya Rasulallahi, ko ya Nelaaɗo Allah, a ya'ti ahaduna, e aray goɗɗo e amen sahwatahu, tuuyo makko, sahwu makko, wa yakunu lahu, laatanoo mo fiya e muɗum ajrun, joddi. Qaala, Nelaaɗo maaki, ara'aytum, yeetee lam, law wada'aha, hara o waɗno ɗum fi harami, e ko harmi, a kana alayhi wizrun, e laatotono e hoore makko bakkaatu? Ɓe wi, hii. Nelaaɗo maaki, fakadhalika, on nin, idha wada'aha, si o waɗi ɗum, fil halali, ka dagii ɗon, kana lahu, laatoto mo ajru, baraaji. Ɗum ɗo ko qiyaasu aksi, yani ko eɓɓinirgol contraire on, rawahu Muslim, Muslim filli o ɗo hadis. Haray ko ɓuri hulɓinaade ko hulɓinii kon, enen ɗo mi watta watti yila. Si tawi hara juulay moƴƴa, Juulay moƴƴa, miskina ɓen. Sa watti ila taway patron ɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe ɓuri wakkilaade, hoora, juula, itta sadaka, tawa miskinaaɓe goo ko wondi e mum kadi o ko añangol ɓen patron ɓe. Juulata, janngata, wifata, tafata, hoorata, jokka fuu si wonaa ko boni. Donc, e ngañaneendi, e nguddan, e yahugol karama ko ñande o, ñande contre ɓen patron ɓe, maa ɗum fii kamɓe heɓi ko Allah hodaali. Ɗum haray ko problème noon, e ko haani, ko si tawii Allah subhanahu wa taala yeɗiraali ma hella ɗa, profita, no ɓee ɗoo profitiri ni fii heɓugol kamɓe kadi ko ɓe sakkora. Tawi na e mone ɓee ɗa ɓe woni, ko e mone heɓugol ɓe woni. Donc, ella alaa e mone heɓugol, ya woni mone an kan heɓugol, kono ella ko nin ko morugol mone heɓuɗo on. Donc, haray, ɗum ɗon no haani ka watte ila e muɗum. Haray no filla noon wonde ɓee ɗoo, nde tawnoo kamɓe kadi salminaama, kamɓe kadi ko ɓe jooɗo ka juulirde. Ɓe waɗa subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ɓe woni e ɗum, haa woɓɓe goo kadi wo ñande goo noon kadi ɓen patron ɓe nani ɗum kadi. Ɓe eti haa ɓe anndi ko ɗum ɓe miskinaaɓe jokki. Ɓe henndi ɗum ɗon kadi. Ɓe ari ka Nelaaɗo kadi. Nelaaɗo maaki, "Innama hiya fadlullahi yu'ti man yasha." Nani? Ko ɓural Allah, Allah okka ɗum mo faala. Ɓurtine. Wallahu a'lam.